Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Ndee ɗoo winndannde noon, teskuya ma yo won e mayre. On njanngiino daa, ene nanndi e ooɗo. Kono noon, ngal ɗoo kofal seerndi hufi. Ay, ɗaa hofat, kono daa hofataa. Ndeen noon, mbaɗen daa nii henne, njanngen. E so en mbaɗii daa nii henne, ɗoo henne woni ɗaa e ɗaa, gasi. Ɗoo woni at, at e aat. Ɗoo woni ɗat e ɗaat, gasi. Ɗoo woni ɗi, ɗi e ɗii. Ɗoo woni it e iit. Ɗoo woni ɗit e ɗiit. Ɗoo woni ɗe, ɗee. Ɗoo woni et, eet. Ɗoo woni ɗet, ɗeet. Ɗoo woni ɗo, ɗoo. Ɗoo woni ot e oot. Ɗoo woni ɗot e ɗoot. Ɗoo woni ɗu e ɗuu. Ɗoo woni ut e uut. Ɗoo woni ɗut e ɗuut. Timmi. Ɗum ɗoo tan woni ko njanngataa e ɗaa, gasi. So ɗiggi, a seerti e majjere maaɗa. Ndee ɗoo woni winndannde ekko hijjo Pulaar, winndannde joyaɓiire. Winndannde joyaɓiire ma nani. Jooni noon mbaɗen daa nii henne, momten ko woni ɗoo ko haa laaɓa, alluwal ngal wela janngude. Nani. Aydi. Jooni ko ɗo woni ɗa, ɗaa. Ɗo woni ɗi, ɗii. Ɗo woni ɗe, ɗee. Ɗo woni ɗo, ɗoo. Ɗo woni ɗu, ɗuu. Ay, ɗo masɗe ɗe keedi ko yeeso. Ɗo noon masɗe ɗe ngadoo arde. Mbiyaa at, aat. Ɗo mbiyaa it, iit. Ɗo mbiyaa et, eet. Ɗo mbiyaa ot, oot. Ɗo mbiyaa ut, uut. Gasi. Ɗo noon ngaraa lommbaa masgal ngal. Mbiyaa ɗat, ɗaat. Ɗo mbiyaa ɗit, ɗiit. Ɗo mbiyaa ɗet, ɗeet. Ɗo mbiyaa ɗot, ɗoot. Ɗo mbiyaa ɗut, ɗuut. Waɗde alkulal ngal ɗo fayi gaa henne, masɗe ɗe ko yeeso keedata. Hakkunde o, masɗe ɗe ngadoo arde. Ay, nanayi. Tataɓiijo o, masɗe ɗe lommbo hakkunde. Nii masɗe ɗe masirte. Kadi jooni on njanngii alluuje joyi, alluwal baa, alluwal ɓaa, alluwal caa, alluwal daa, alluwal ɗaa. Ndee ɗoo yontere, on njanngii heen alluuje joyi. Ɗee ɗoo joyi so ɗiggi, moɗe mballu on ko heewi e jaŋde he. Jaŋde nde saɗaani, teskuya saɗi heen. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaanjiron janngon ɗigga. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaanjiron janngon ɗigga. On koolaa koye mon, Ƴeewoton ko baawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on haa njiyon laawol. On ndiyam on walla on noon, nodde 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp o, caggita saggere ma. Walla aan jiɗɗo janngude o, bisimilla ma. Alaa suka, alaa mawɗo, alaa debbo, alaa gorko. Jiɗɗo tan wiya ara, haalne sarɗiiji ɗi. So weliimo, o naata o jannga, o yiɗa o acce o deeƴa. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.